Assalamu alaikum. Vive Général Doumbouya, fii makko dow, ko ton o luttata kadi o jippotaako. Vive Ousmane Gawal, fii makko dow, o jippotaako. Min, na neɗɗo mi wonani, ko Lagine. Wonanɓe neɗɗo ɓen, ɓe annda ko Lagine dow avancugol wona neɗɗo. Si a wonani neɗɗo, ko fanni on neɗɗo no wuuri. Kono si a wonani Lagine, ko fanni Lagine no existi. Min na mi toso ko mi feƴƴi wonano neɗɗo, ko leydi mi wonanta. Hannde buy no woodi, ko neɗɗo ɓe wonani. Ɓen na Lagine ɓe yiɗi, ko neɗɗo ɓe yiɗi. Min non na neɗɗo mi yiɗi, ko Lagine mi yiɗi. Awa Lagine besoin naaki ethnocentrisme. Neɗɗo gooto représenta communauté. Wonɗa pullo, wonɗa soso, wonɗa maninkaajo. Sabu na communauté no hecci tagaaɗo. Communauté existe avant tagaaɗo. Hannde yimɓe buy no ƴetti neɗɗo représentiri communauté. Hay gooto woni min Simba, woni an, woni goɗɗo goo, o représenta communauté. Ko communauté on représenti mo. Mi eɓɓindirta aduna neɗɗo gooto e leñol. Leñol no hecci neɗɗo. Hannde non buy no jokki neɗɗo no yejjiti leñol. Awa min ko leñol mi jokkata, mi yejjita neɗɗo. Ko mi inni, hannde aduna Allah on fof no anndi ko mooɓondiral nafata, na haasidaaku. Dictateur jon Alpha Condé ko jooɗii Lagine, o wari paykoy haa duuɓi duuɓi. O raɗi opposant ɓe, o soki woɓɓe. Hay gooto waawaali fus. Doumbouya ari dégagé mo, pottini de côté. Waɗi premier ministre pullo. Ɓanniti pullo, soso, maninka e forestier fof. Hay yennuɓe mo o accani o ɓanni. Mi yiya woɓɓe goo no eɓɓindira neɗɗo kañum e communauté. Communauté e tagaaɗo wonaa gootum. Ko tagaaɗo ari, ko tagaaɗo yalti e communauté, na communauté yalti e tagaaɗo. Awa, onon winndayɓe yenna e woolayɓe yenna inna tima déçu, min mi meeɗa janfaade pullo. Sabu tagaaɗo gooto pet représenta fulɓe ɓen fow. Nde pullo no perda wo, o sikkay ko tagaaɗo gooto ittata fulɓe ɓen fow ka ɓe woni ɗon. Annda ko fulɓe ɓen fow ittata on tagaaɗo ka woni ɗon. Awa min, ko pulaaku mi inni. Na neɗɗo mi inni. Mi wonanta neɗɗo gooto mi acca leñol. Neɗɗo gooto représenta leñol. Ousmane Gawal ko pullo, ko mi pullo, ko a pullo, fow ko pullo. On kadi mo waɗɗon hoore, sikkuɗon ko kanko représenti pullo. Hara a pottoto mo tun ɓe inna hiɗa potti fulɓe. Ko samakala, haala ñamakala jokkuɗon. Ɗum wonaa goonga. Hay gooto représenta ɗo fulɓe ɓen fow. Politicien jo, na fii leñol. Politicien jo ko fii leydi. Awa pottagol politicien jo waɗalɗa potti fulɓe, ɓattagol politicien jo waɗalɗa ɓatti fulɓe. Pullo ko feere, politicien ko feere. Mo senndindiraali ɗin ɗiɗi, haray ko wiyetee laamu kon ko sappo metta. Hannde buy no jillindira ko ɓe noddirta kon politicien e leñol. Politicien ko feere, leñol ngol ko feere. Hannde ɗa waawi créer ɗo parti politique hara ko a pullo, hara hooreejo on ko maninkaajo ma sosojo ma forestierjo. On parti ko parti guinéen innetee. Awa accee jillindirgol neɗɗo gooto kañum e leñol. Min ko leñol mi wonani kañum e Lagine. Wonanɓe neɗɗo non, ɓe jokkay neɗɗo on. Awa onon ko neɗɗo wonanɗo, min ko leñol. Ko teddungal e mon. Vive Doumbouya, vive Ousmane Gawal, vive le CNRD, vive l'Afrique et vive la Guinée. Haa goɗɗo ŋeƴƴa fii men dow.